kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore, hodira makko dado tako. Ade, kukumparo jangumo. Ousmane Bala daañu ma hande kam. Oui, Baba, ça va, Moudou. Naka voyage on baro heewani tampere. Non, ça va, Moudou. Moudou no feewi sax. Ça c'est bien. Voilà. Min hanki jam ɓuri no yewtidino amen mi yiɗano dérange ma yino mo ɗakkila ha poftoɗa tan Ne woodi. on neɗɗo kadi so arti alay saago mo kalma hakkilotede Ne woodi. par ce que min gon komi famani tabitide eɗen kaldanno jam e ñalawma mais gonɗo lawol kam nde préparata haɗa ara haydara en kaldani hen donc ɗum tagi mbimi kalna kam holko woni garama Eyyi Baba ne woodi ko adi fof kam ma jaafoɗa kam par ce que ka jinnaɗo comme no mbiɗani aussi eɗen kaldanno so tawi mi foti ummade France mboɗo ara ɗo normalement mboɗo foti tintindema kono ko lawol ngol betti tan kadi lawol ngol ɗeɓi jiibade ko ɗum tagi vraiment gandumini kadi ama jaafoɗa hen an oppa hen hakke no fewi voilà d' ailleurs sax mboɗo yinno jewten comme no mbimami ni lawol ngol ni jiiɓi on ko addimi ala ko addimi tan so wona probléme mariama mi nani ko cowiɗo te mboɗo andi on tini probléme o donc ɗum ɗon addimi ɗo il fallait que d' après min mariama tomin dewti ɗo projet ji mo joginomi mariama ɗi mi wawa oppirde noon tan kalɗo haala donc il fallait que mi waɗa voyage o mi ara ha Sénégal mi ƴeewa exactement holko kewi par ce que min ha joni affaire o mi wawa wadde croire mariama waɗi kam ɗum ɗo ko ɗum tagi ɗum jarani kam garmi Sénégal pour lijjidde haaju o Ousmane haal puleyɓe de mbi konngol mawɗo ñallat kono walata so tawi ko ɗum adduma ittuma hakkille France kuppuɗa biye ma garɗo haa ɗo kecce gaddi mi winoma han yaw ko mbiɗa jaggat mariama guiɗo e fuɗɗorde mi wima wona mariama
ane mariama wona hakkunde mon moƴƴani oto ma naata hen tidɗa ko woni gadda mbiɗa natata hen joni kam Allah hollimi mi tawno ko mawɗo ko lelo yiiti ko dari mi yiyata tawi yidde nde kalta nde ko gonga so tawi yidde hakkude ma Mariama nde kalta nde ko réciproque an carama wadde sacrifice ɗi mbatta ɗi fo sababu ni Mariama watta ko mbaɗɗa ko caggal muɗum hande aduna fof nde seydi Mariama ko fiji ha sowi te sinno aɗa wonno ɗo ni hayso wona ma tuumi ko wonon ka laaɓo Allah laɓɓini ɓannuma ha laaɓi ala ɗo ɗum kam hay sinno a yiɗi tumde hoore ma an walla woɓɓe yiɗi tumdema ɗum laarata ɗum noon tawi a nani Mariama ko colliɗo an tawi ɗum oppinma golle ma goppa haajuji ma fof mbiya tirgara hayne garta fof ko bettini sababu nde Mariama ko colliɗo joni sa ari holko mbatta hen bon Ousmane naam ba oɗo sikki ko mbima nane kono ene meeɗa majjodire e hunde min komi jinnaɗo ma won gueɗe ɗe ganduɗa haɗema ƴettude engagement aɗa waɗa ɗum forno ha gaña aɗana ummade France bon mais comme a ari heddi ko tan yimɓe ƴeewa solution hande ka gorko mawɗo kilifa aɗa andi ko moƴƴi aɗa andi ko ɓuri an foti wawde ƴettude responsabilité ma ganda ko mbatta ganda ko jahata min mbawanmi ko tan ɓeydandema par ce que mbaɗa anda e aduna ka anda mbawa rendade gueɗe kewɗe mbawa andude holɗo darotoɗa e aduna hen par ce que aduna ko woni nan ɗon ede so a woni gorko noon ay goraɗo koye haqqille wona tan mboɗo ɓorno pantalon tan koni gorko ala ko ɗo sa yi Allah itti debbo tuttimo an gorko o wima jogo oɗo halfu ɗum par ce que ko ɗo donc ɗum noon mi anda beele a faami ko kalmi ko walla a faama mi faami e ko ɗon ɗon ɗaccanmi haala ko heddi ko mi ƴeewa est ce que ma faam ko kalmi ko il faut ƴetta responsabilité ma ko poɗɗa wadde ganda ɗum ganda to pawata koye gonɗo min haydara mbiyata wona ɓoɗo darno tan eyyi ɗum noon merci beaucoup nani haala moon baaba comme no mbiɗa ni tan hande kam Allah waɗi kam gorko mawɗo kilifaɗo kadi je pense que situation ngaji mbaɗi ni komi ƴetta responsabilité hen tan wonno affaire o ne waɗi kam choc no feewi ni muusimi ko ɗum ɗon tan tagui kadi voyage o yaari no yaari ni kadi ɗum ɗon aussi oɗon jaafo hen donc pour la suite min mboɗo andi je mboɗo andi comment procédé mboɗo andi holko ponmi wadde inchallah ko ponmi wadde hen foof momi waɗ ɗum inchallahu rabbi voilà donc mboɗo andi mi yaltan ni par ce que won bagasuji janandi gaddumi donc il va falloir mi yama toto joomum en mboɗo andi sûrement ko sohluɓe ɗum mboɗo andi ha ɓoysede rek mi yaltat joomum mi ara quoi ok mais ɗacca haqqille ma wonno jooni welade andi a wayi ɗo ne woodi donc ɗacca haqqille no feewi e hoore ma kadi kala ko mbatta wat feere jewtiden hen inchallah Parce que ɗum wattata baaba mi yiɗa ƴetta décision mo ganduɗa fewani ko inchallah no kalma ko ne woodi ma jaafoɗa tan ala probléme ha gomol inchallah ok on jarama à tout à l'heure ok inchallah ok o ɓiɗɗum nde yaara ko jam Ousmane gila jibina faade joni meeɗa hadde fo wen konngol Ousmane ngati tan ɗo ngati ɗo ɗum ɗo ɗen fayi ɗo moƴƴani kono ha yeeso ko laawol kalkalɗo nde min ɓe jeɗe employé Asen, ça va? Alhamdulillah. Aben. almarona galmon mumira Non, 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 non. wadda yeeyi Wonto newromi tan. Awre après ma yetiran ni ça tombe donc ok. mi yetto ga très rapidement. Ça va? nice yankude Asen, a beeli mawɗum. sino ha pat mo jarara Pourtant mi ɗomɗan no feewi. ma ɗiɗi wadde désordre Vas-y. Kala Ano probléme ma kala garim ɗo en mbiyata momi yara ko ɓuumi quoi. moy lolu Neɗɗo moƴƴo ndeysan. Waɗani lasɗi ɗi. Franchement. lasli ɗi mboɗen magama anga murtani Ko noon. oɗo ngandi ndiyam Sinno a tokkiɗo joni barade mi yeri lowol. ja
ɗum ɗon kadi ma moƴƴi hen sa tawi ɗo denma hay sa noon on yiɗat hay grand sœur noon grande sœur on yiɗat hay mi namdakimo kono mbeɗa andi eyi mbaɗan tan kadi wacanima ndeƴƴe o bara ñande wi kam o so mi yiiɗo Amadou Moussa tan ɓerdam nde taƴat par ce que kalne jimo warema taw hoɗon jogui mission hoɗo mawɗo mbimo min Amadou Moussa ma yiiri ɓeɗum par ce que guesa ndeman ɗum ba walla tawnume rema ba ko baɗon guesa jimi Amadou Moussa rema te ko ɗum ɗon tan ngakkuno e leño ɓe nde ñima Amadou Moussa reme souci te mi halanma komi kulɗo reedu seeɗa eyi wonno waɗit réagir tan mi dogat ɗum ne tan addi ɗum fof mbiyama yo accu ko waɗata attaqué ko anno aɗani haala sabi mbiyama bone forawol son wasaɗo sonato mais wona waji magam mota o mi oppum ton ok sona deƴi quoi sinon bon ko mbiyano so koyngal leelano woɗ ɗum wiyama ama min so goɗɗo haalanno on tan mi yeddat mboɗo yimɓe ka kulɓiniɗo kulɓini trop men ñande mi lilɗo beerere portable on soni quoi numéro inconnu aɗaɗa andi min numéro sa momi anda mi hewani ƴettude ala ba numéro inconnu man mi insisté bon waɗi insisté gandumi fotata wonde ko haaju quoi aɗa andi kam min koyɗe caggal le maɗa ɗum après décroche mi noddi kam mbi assalamu aleykum min calmodiri mais grand o jaɓani yitade gorko quoi o jaɓani inditade jaɓani yitade wi ko mboɗo sohluma mi waɗi félicité combat o mi yi ko mbatta ko dadda nde mboɗo jogalma dossier ji fof jiidere eyi min hono ñidirata mais ana waɗani présenté hoorema ko wiyata jarani présentation maminelde localisation bon mbimomi ala probléme woni jam localisation jam yidere makko wokemdi dossier ji a yimo mi yimo si wokemdi dossier ji ama dossier ji wokemde pulni ko offre d' emploi non offre d' emploi sa wulɓinayi aɗa offre d' emploi min bon wondemi somore kay yama gana mboɗo wawi ɗumin ƴettu ɗum quoi ama dossier ko leyɗele jeeyaɗe e nokku goto leyɗele jeeya tubakoɓe te mbol faami ko guesa waalo par ce que 2009 mi yehinno ko leyɗele waalo ɓole jiɗɗa e wiɗemi ɗo joguiɗa ko dossier fanayi fanayi woni ɗo la mbaɗatno ka compris ɗum déjà quoi non mais parce que Moussa attends ɗo il faut yimɓe daro seeɗa par ce que aɗa andi presse o local national international ko haalno e on ɗon dossier d' ailleurs min to gonmi ɗo gonmi koye miijade holto o dossier ummi ha yetti e juuɗe ma 2009 2022 presque 13 ans te ko ɓuuri hen bonde ko woni ɓuure hol ɓuure takkiɗe on goɗɗe ɗe ganduɗa ko foncier ji mumen tan ɗo jaadori hen so joni ɗum koko firti rek allah wawi ilami ila kono won duuɓi garoji furankoɓe ndemata Moussa mbaɗa anduma mi anda hoɗo o mo jiidirɗa walla mo jewtiɗɗa kono en tout cas oɗo dossier presque tous les journalistes les investigateurs mbaɗi hen ha tampi donki yitude donki ubbidde o dossier tellement no wayni tekkude aɗa ko jeeɗi yonma invité télévision bien sûr émission meɗen ɓamtare guure men ne haala ko ɗum tan haalata mañalo alandi sa éviral en mbaɗi laabi celli mi wanma recevoir bien sûr ɗum kay ko hay so hande jamma mbiɗa mi d'accord hay so hande jamma mbinomo aysa yo defa ko hay so hande jamma mbiɗa ni jaaɗa donc je t'invite moy yo ɗum waɗi ma waɗi ndiyam s'il te plaît ren dossier o ay dara par ce que dossier mbaɗini sengude ɗum ɗo woni komin jilto minen e journaliste kadi mbiɗa andi ana majjani affaire journaliste min jiiɗi o yaltinde ko gueɗɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe cohlaɗe te mi haalantama haala mum par ce que pawo ndeysan yarahum yo Allah yurmo yaafo kañum ne darima ha wayni en noyi waade foof en tout cas je teni ɗum par ce que mi fanno tan hay sa yalta mi nodduma quoi sa tawinom ɗo rek o ñukkinima walla ɗum ɗo yene nokku makko seeɗa c'est tout donc wona mi jabata hay yiyamo ata moftori mum ɗo ay mbuubo yeera merci beaucoup ama yakande inema mboɗo andi moom haade nde wulat jaw ma Sénégal fof te surtout Fouta fanayi hoore mum ma o dossier il faut ubbite Moussa te kadi mi haalnanima goɗɗum wonko woni hen ko alhaali wonko nokkire Fouta ene nawe caggal leydi ɗum ganduɗa ɓesgu Fouta yiita battata mum quoi ɗum woni ressource mawɗo phosphate Moussa yoni découverte ma o yoni hen par ce que min hankirin mi waɗi découvrir joni mi ala haala mi ala dal mbiɗa mi yaha gal demain matin émission ren fuɗɗoro ko 10h30 10h ouais
joguiɗen tan ko juste 30 minutes mais en tant que gardien de rédaction min mami ɓeydu hen 30 minutes goɗɗi wona 1 heure de temps comme ça mbayno wadde mbawi lijidde on ɗon dossier hay yimɓe fof ganda ala kadi hakkam weltade noon mi yafima tawi hirade mi haali joɗa boy non ça va joɗa boy go tawi hirade mi haali joɗa boy mon joɗa ça va togar baba on fait ça ok frère inchallah 6 heures dimanche 6 heures ngara ɗon je t'en prie 6 heures mbaɗa ka pirolom min ni ɗon ma arde imen bakke Allah ko joni harde le combat ne vient que de commencer harde joni Fatima jour ji ngari ɗi ngari aɗen less rédaction de goni am rédaction he donc mi yaha mi waɗa RP mi ara quoi ok adama an ka ɗen ɗokkoɗo koɗo hoɗon koɗo manam nani ousmane ari ok ousmane oy o wari ɗeɗo balɗe am wari oy an kam konko hakkude makko e mayram ko miiji hen Fatima Ousmane ko copain men um tiiɗi hoore par ce que haala ka min kaldi ko gila mo woni France ala fof no mi wirani mais no jirmomi ni kanko o parani woppude Mariama mais o woppamo somin certi o woppamo Ousmane an adama miɗa wiya Ousmane ni cikkuɗa ɗum no foti wonde Ousmane konko no waɗa e mayram ni avant omo ɗanno yimɓe fof hoye cukaɓe leegal nangandina ɓe mbaɗu noon o ara hande ɗum ɗo heeɓa mo wiya mo accamo ɗum kay wawta wonde ko ɗo foti ɓurɗe jaggudemo ni non an Fatima on dirait ko a famani quoi a famani walla a famani ko aduna o yahata ko comment so fait-il ko minen hamin desa debbo jaaɗo ene fijiri hoore mum aduna fof yi ko waɗi ko yimɓe hewɓe o betti ɗumen to yaltiri ɗo henne minen min desra on debbo to aussi annene waɗi réfléchir ka intellectuel an kam aɗa miijo ko kalta ko non mais bien sûr kala mami o kay ko hunde wonde an mayram to tolniɗo ko joni o ɓuuri sohlude Ousmane omo sohli soutien omo sohli toppiteɗe omo sohli confort te iɗo foti iɗade hen ko Ousmane foti jagguide mo walla mo par ce que o ngel cukalel so wallaka moƴƴata to tolniɗo hande omo sohli soutien moral soutien mental ko sohli ko ne heewi an est ce que aɗan ɗo minen est ce que minen aɗa nandini min resoɓe rewɓe hono o yaabi ene pijiri koye munen ene mbaɗi ko beela dutto mbiya yomin des ɗumen minen dar min anane minen min gona ɓen worɓe to aussi je suis désolé fat mi yaabi woɗo RP o mi ara ma en kala hen ok no wiyete worɓe jooɗi aɓe mbaɗi fou ha ganduɗa no wela ɓe gonda e ma metta tan ɓe doga Assalamu alaikum. Mariama wonɗo Mariama an bettimi an Mariama minen ma to dewɗen ɗo foof an kay ko ɗum tagui ɗeɗo balle mon nodduma seri kam jettude Mariama an aɗa majji min to powmami projet mo joguinomi e ma ala momi waddani sababune ma yayam min baddi sababune ma an aɗa waɗami ɗum ɗo Mariama Ousmane ko heɓi kam ɗo ho cikkannomi yimɓe fof ere mbawi accude kam hen mais an somi haalnima waɗam comprendre merde Mariama Ousmane an e hoore maɗa andi yiddame ma holto tolni
Ousmane min e ma ala foti nguurani yimɓe fof kaali caliɗen Ousmane min mbiɗa acca ha jaaha mbiɗa wonma trompe ko heeɓi kam ɗo ho ko hoddiro mi anda baɗɗo kam Ousmane. Silence mbimi holon hoddiro ana ɗo wawi wonde reedu mbiya anda baɗɗomo reedu ɗum ne wawi wonde an ndehre ko gonmi to ko fof ko ɗo gonɗa aɗa waɗa ko welma aɗa waɗa mi trompe caggalam. Ousmane mbiɗa wawi wondade mais fawo jungo me kamin mi haalamma mi anda baɗɗo kam reedu. Mariama oto tampinam ɗum wawa wonde ko ɗo gonɗa aɗa waɗa ko welma non mais an min mboɗo woni toon tentation ngaji gonɗi toon ɗi foof mboɗo waɗi samma kongolam par ce que wonko kaldumi ma te wonto pawmani aɗa yaha aɗa waɗa mini ana wona neɗɗo. Ousmane min mi anda baɗɗo kam reedu. eyyi joni ko wawi hen wonde foof jinmi ko ganda gueɗel gotel minema c'est fini wonta wonde aduna mi parema Mariama. Ousmane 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 to Ousmane woni mi nani Ousmane ari o yanki jam mais to jengi mi man haalde man to ko jaayim ça va ɗum taggil hakkil lande ala ñamela yara mbimi hannde kay fof mi yaha mi wiya Ousmane Ousmane ko bandiraɗo ko sehilam ko bane ɗo ko mi kam ko sehilam. Assalamu alaikum. Salam. Ça va ko ndambe? Yo frère. Ça va? Ça va bien. Ça va bien. Ça va ko mo alhamdulillah. Jam tan. A jaayim. Wona jaare Maymuna. Ay kadi non moni de. Ça va don celi kam? Bismillah mon. Mbadi. Ko do nyala dum j'espère. Ɗum ɗo e Et donc ça fait l'occasion mi yaltat won ba suyi ngaddumi kam poddo nawtudu donc mboɗani moom towru mon ɗo e rawno joɗade hannde yimɓe ñalti anni gas non mboɗo mi ala min lelta joni joni mi haala inchallah ok à tout à l'heure plus seul ok d'accord ok joni joni ok ko woni kadi an o ko holmo lorotno he d'accord ana wiya kalbi aw kara hamaro mi wira pawo kon pawo defi mo se o min haɗu ɗo mimani an ganda ka tirsi ñaloɗa wala hiireɗa moka mofma Ousmane saw kem tami sanza kanko kaɗe hokkani rek he Ousmane ko goɗɗo jeeɗo an kam mbirna ɗo gonɗa walla an anda Ousmane andi walla anda aɗa wiide mi haalani tan min ko saɗa andi Ousmane walla anda Ousmane mbiɗa andi mo Ousmane ko goto yiɗi aɗum fof mi andi ɗum Ousmane ala mo yiɗi so wona Mariam an so Ousmane yiɗi Mariam o ƴefti aduna o fof hokki Mariam rewi yiilade ha fotte Samba Kolo waɗi ɗum ko waɗanno ɗum ko e joni an tina Ousmane en daro Mariam walla mbiɗam ɗo jaay aɗon ko jiɗmi haalandema artir jabbere ma wiimi Ousmane ni wona pour kanko Ousmane ko goɗɗo kokkam wona an hokkam mine mo an ko jogui par ce que wonno a anda yidde a ala ɓerde kene yiɗa an hande ko o janggo ko o a anda ko woni sentiment ko ɗum funtuma yidde hay goto jimmi mi heɓatde hay sa woni dow lekki somi sohlima a tello jiɗmi ko keɗoɗa mi jejjili am de jiɗmi heeɗima jiɗmi ko keɗoɗa tan ay ko heysi ko naata e ɓerde kene yaltini ɗum wona noon so tawi ko funti de ene wawi gasde kono yidde funde e ɓerde ala ko wawi gaynude ɗum Ousmane o yiɗirani Mariam cahan ko yidde saabu Allah o yiɗirimo te ɗum ɗo mo yaade makko ha gasa saabu o jogaki ɓerde ka rappide hande ko ɗo janggo koɗa wonno a anda ko woni yidde ma wat hen a faami keɗen haalam ay ono joni namda sa a wi mono Ousmane ko min yahanta ɗum hooram kala ko kemmi mi anda ko ɗum noon te min kala mo cohlumi arat de sehilam a fuuji hoorema de o harmalama ɗon kote ɓerde Mariam eɓatade o mi ara somi lijjitimo ma o andi baɗowo e bawɗo wona gotum ana hantara e oɗo
wana ɗiɗo momaji garanoɗa ni hay so tawi min jewnima gargol ma yontani ko garɗa ɗiɗo momaji boy aɗa fama rek situation no yaari ni il fallait que mi ara quoi parce que affaire o waɗi compliqué probléme mariama o kañum addimi mi wawa jooɗirade ni tan France mariama ne woni koriɗo caggal am te mi anda hol baɗɗo ɗum reedu situation wayni musde mi wasa arde réglude ɗum quoi tellement que affaire o ne muusi kam ɗum tagi mbimi il faut mi ara mi ƴeewa exactement hol baɗɗo mariama reedu en tout cas qui Mariam oui bon kala mais Adam an ko woni non o waɗi absenté de hay batte c'est à dire affaire o hay minen hay ham copain Ousmane so tawi haaldal no hawiri wuro ngo fof ni aduna fof nen haala ene hawa sah noon min ganduɗo Mariam mo ganduɗa yaltata galle Mariam koto yumum tan woni e liggey yumum toppiti ala caɗele ala probléme goɗɗo donc so ɗum ɗo ari min ɗum hawan kam no feewi copain mon frère kala ko fof ne woodi kono kam min mboɗa andi ko wawi hen wonde foof inchallah il faut tan mi anda hol baɗɗo mariam reedu donc mboɗa andi mboɗon oppuma il faut mi yaha par ce que hooram nde ne ɗiɓi uddade quoi non mbiɗa andi il faut mi bouge seeɗa rek on va se revoir inchallah d'accord mami passe inchallah ok à plus boy copain ok merci yahuɗa e duusugol non thank you ok copain mus mbiɗen fuu jotta copain oɗo no gandirmomi ni Ousmane ko baɗɗo décisif te min mbiɗa sikki no jirmomi ni hunde fof ene jarinimo haw anda hol baɗɗo Mariam reedu bon ça va alors moƴƴo pe hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma